caɗel ɗe ma won hen ɗi cifiji caɗel ɗe wonno aɗa kewɗi ndin tawde woni a rokki ganduɗa hoorema tuyome sifo hunde caɗele ɗe meɗi mbeɗa waɗa kabaruji jini henede fannu goto ɓe mbiye hitande 1996 1976 qimanoma ko huuɗi e nder Sénégal mana waɗanomo recensement de la population ɓe mbi on ɗon saaha population Sénégal foof wonnogo ko 4,997,885 hono million ngaji nayyi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi 1,978,000 yimɓe joyyi ɓe mbi e ɓen ɗon 4,997,885 ɓe mbi e nder temedere neɗɗo fof capanɗe nayyi e tato ko jolfo ɓe mbi sappo e ɗiɗi ko tukaleur sappo e goho pullu ɓe mbindi ɗum kay Diagne Soleil ngarmi mbeɗa waɗa kabaruji laawimi hen mbimi ko kamɓe de mbindi kono noon minne ko min haalata ɗo wiyete haalel dowle Sénégal te jimi ɗum kay Diagne Soleil ala hay nder kabaruji dokkami kono fittandam duronki ɗum jabdedimi ɗum ko fenade nde ganduɗa kadi ni mi ya ñande mbeɗen ɗo haala mi anda ɓele mami haaltu ɗo janggo Allah ne wawi somi haali ɗum ittami ɗo min e aduna min pota duuɓi mbeɗa andi ko kalanmi ko nde wontata jaam kono ko toɓotoɓi foof leydi ndi wawi fadade ko fenade hay goto ɓuurani men hewde nder leydi ndi wiide oɗo ko pollo ko tugloɗo yitte wedde ladde minen min kalata ko mbimi komin haaltunaɗa enen fo ni komin fulɓi ala towalaga wiide o ko tukuleur wonko adduno konngolngol Béranger Féro en wonko kaali hen Maurice de la Fosse en wonko kaali hen yo neɗɗo daro tan wiya ɗum firti tukaleur so wiyama ko engalais en inni amen tukalas on ɗon saaha alano rencontre avec l'occident de tubakoɓe mbiyata ni min jotodirano e tubakoɓe sa kadi inni amen so wiyama ko jolfuɓe gaari min mbiye tukulor min ene jolfuɓe gaari tawi komin jeñi saabu minen puɗɗi civilisation e leydi ndi min jotta ko wiye wonde ko jolfuɓe inni amen te neɗɗo innata hoore mum wona jolfu innata ɗum minen somin innani goɗɗo innata min saabu nde yimɓe piri nde misira ne ngara hay goto adake amen minen wona joni min dowti bagas amen saabu Fouta nde ari nde ganduɗa nde wiya tekorude nde ha wiya Fouta nde ɓooyi saabu laamuji kewi guila e jawogo ha e toñjo ha e manna ha e lamtag ha e lam termes laamu deniyankoɓe nogas jeeɗiɗi satiji ummade kolitegel ha e Boubacar Fatimata ha kadi ne almamagal ummade hitande 1976 ummade nde Cheikh Souleymane Ball heddi fori wirne ya jeeriel Toumbere Sere ɓokki Samba Guila Thiey Kerewo Diowol nde almamagal naati almami Abdoul Khadir Ibou Racine Hammé Diouf ha totti Siré Boubou Abalita Diaba capantati e tati almami lomto Birane Ibrahim woni capantati e nayyi duuɓi temedere e joyyi ha natgol tubakoɓe minen wona min gasnani rotade bagage amen wona joni joni min gari ɓooyi somin ɓurani hewde hay goto ɓurani amen hewde ko ferade te mi rokka dalilu kadi ha ɓeydo yajji so wiyama ɗo wiyete nder Dakaru mbimi e nder Dakaru ɗo wuuro Dakaru mana Dakar centre Dakar plateau hakkudere ganduɗa Dakaru yo yimɓeɓe jirlo ko bureau ji tan gonɗo yimɓe koɗi ko pikin ɓe koɗi ko jammagi en ɓe koɗi ko jaksaɓe koɗi ko jeeji waji so yeehi ha wiyama joni nguleyki ari naati ndungu ari kalan jaaɗa e beddaji nanta ko banndi kollo kolline dilla fawre kolli ɗi ko halpulaɗen jiyata ko ɓe mbaɗata e bedda ɗum ko gurdam amen ɓoyɗam belloɗam min gaddi ha ɗo mbimi sa dawimo e robine joni robinaji kewe galleji kono hayso ko ndende robinaji ganduɗa ƴogate e bedda nde kala mo jiiɗa jiyata koto ne boɗe jiyata koto ne karaji jiyata ganduɗa hoorema ko doɓɓe jiyata ko rewɓe ne cacci jiyata ko ne funniɓen ko halpulaɗen mbimi ɗum ko ɗo mijante e guure tappemaji ɗe Dakar Kaolack Thiès somin ɓuurata ɗo hewde amin jogui gowari calli juma dagara jorol ko temedde joyyi e capanɗe jeetati e jeetati wuuro département Podor ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi guure ɗiɗi département de Matam ko temedde tati e capanɗe tati e guure jeegom mbimi so ƴeewama département de Podor ko 12,947 kilométre carré sappo e ɗiɗi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi kilométre carré département de Matam ko nogas joyyi ujunere e capanɗe jeenayyi e tati kilométre carré to kay ko gowari ɗum kam ko mbimi tan mbimi addani felloji tati ɗi mi addani ɓum mi addani Casamance to bandiraɓe min fulfulal so wiyama minen ganduɗa hoorema population Sénégal ko 4,997,885 goɗɗo ne wiye 43% wiye minen e ganduɗa tugalore en ko 12% pono min mbi ko fenani halpulare en nan ɗon kamɓe nani kalmi ko kamɓe tigguiɓe kalmi e directeur radio noddami ɗon te radio he ɗum waɗi caɗele no fewi directeur radio nde ɓe jeehi ha toon ɓe ɓeydi hen goɗɗum saabu ɓe mbi tijani wi jolfuɓe kaddotako mo haddotako jibinta waɗi andi ɓen kam mbaɗino jarumi wona nde noddami nde réunion mbiɗa woni journal parlé mbeɗa hebla kabaruji e ɗemgal pulat mbiyami yomi ar secrétaire o télofine ani ari ha yetti yimi arnoto directeur o rimi ko holko mbaɗɗa min goni escalier ji min jaa wimi holko mbaɗɗa mbimi anda o wi ko réunion des chefs de service kamɓe foo ɓen toon aɓe jogui fitina nde naami mbimi salamu aleykum sona directeur hay goto salmitaki on ɓeɗon fof ko jolfuɓe te hen goto fof nani kaɗo haala hen goto fof sinno ko saabu mum totte tijani ƴakka ɗum
oy di wiide mi foko president de la republique woni ndem yumma ko de wal plan o wi mi aha wada wami limtande ministre ji hal plan gonbe gouvernement limtu ni en be galdu o wi dum non hono bawda halirde kado halo fuddi wali ndeno hali ha gasi nganda hore ma mbimbo min de won hen ko kalmi gombe de jogani dum dalil kalmi ko be mbimi ala halid ma halid goto e der dental gal nan don ko hal plan ko no hal plan kullu ko no ko jaa o wi mi ko an wi non de hederi no fam mbi mbo yalla na timmini jamfuma e linen go so wi non ta ciuraami bo mal tawde woni ko podani ko wona galle babam tan mi na hande min dino asamaano wi ndina go tagata mo leen jey go rito sallay mbudam nan do ma wonde directeur hebiti wi ala metti wallude mbi min ay gor wallani mi taw min tan walli horam so din yalla dum wadi cadeele be ngidi duggu dum yalla jaba dum kay cadeele mi ari saha goto be duddi radio senegal min mi ala hen masala ha tabu ne do welanto ko welata o do wi ala welno welata mu yida matan ngar mi radio senegal subak uddi tir mi radio fular ndem uddi tir radio fular ñand hen ne woni altini subak aduno fo dilli el fu be laawi be noddi no dimi kadi reño chef de service xono no waano ni garmi han jodi mi mbimi antijan ni nani hande udi ti dara ji senegal o ko fla ko gong mbim ko gong en di hodo fawda dum mi holdo fawandi en di hol dalil ni joganda dum mbimi nyane no gas je lewru me hitan wi dere teme di jena chaban ji ni go decret presidentiel bami wi dem de jeegom gem di gendi yango je ngone senegal fular ni jeyay lan ko dem dan gem diyan ci wal te hay gotal ardina ko wiya kan gal ardi kanje foko ni jebam di kanje foko ti mi ari ko mi hal plar tan wudi ci radio senegal plar be mbi wondi ko meeda wad ndim wadum ko hal plar meeda wudi deraj o mi handi ma ha be mbi hal plar meeda wudi ci radio sa ari an wudi ci radio tan kan tagu plar mbi mi ko dum muy non te ko dem gal gem diyan ci wal c'est une langue nationale comme les autres dum don min mi wadi dum ceddo ko mbatta be mbi dum min jidi hodo dimmi parce que il faut pas rompre avec les habitudes ko wonno hanki hecenki watteno ko hodo ara antan ara famdi ribi da bayl sari udi tirtu jolfi me yimbe fo udi tirtu ni ndimi ala directeur wi na mbi ma windan dugam kay mbi ya hen sene de fini suba gare radio senegal ni udit yo udi tirtan jolfi hodo hal hen dem gal gonga mbinda mi ko kay a matière d'administration seul les écrits parlent ni mbi mboy dem gal tuban ko mbi windu mi jogo o mi windata ko no mi haali mbi mi cikku mi dara hala ko ni mi anti jana meeda tidde ho mbi mi en andi ko badi meeda tidde ho wi mbi mi ne futi waata tidde hore nanon diren kono ngol lawol jidda wiide ko mi tidi hore o yey mi mo dum memda ko jidde ma a yara wayi riwde mi do o yey mbi mi yalta radio dum ne bi radio ko wutti so wudi tan mi liggal kono lo pular semo sam pular o yey mbi mi ko jidde ma haydara mi fondani nenam baba fofu famu yey mbi mi ko pular tan mi dari mo hal plar dari mo ciite ma so mi yego hal plar yi so mi riwa mo hal plar riwa so woni do hal plar woni do hay so mi may go hal plar o boyte o wi mi dum non dimi ko hore di nit mbi mo ala wa tara di nit tan ko mi riwe hakku do ne montan mi gon golu hono montata mi ni alar la wax wat so mi bon d'accord so jani waji be ndi tiwa adin kalni non kil gosil o ko ala foko be kala jami non on sa hanji mi cheikh mar muntaga da ha cheikh mar kala ni bahala ka wujudi en fitin o yini sahi wanna badirta ni hodo tonta so en biya be ituma ko buri dum ma yane mab andi ka do ka dina holare wadi ngarmi alar ba subaka law nyanden udini labi dit bo udi radio senegal ha gasi kalmi dum nganda e fular udi sirmi ngal don kedo halirde ngen jankore ko kabirde do roto kabirde kaki ndi be huti halirde ndi hande ko nyalawma tel ha gasi programme ummade nganda 6h du matin ha 1h jam ndokul dum ngay fular sobat nangam yoni mon cedo dum sobat nangam yoni ha gasi jami lawol kawrum nyane hen directeur ko escalier ced 8h ko jagge jungam ha biro makko o yimiti jam hor adanam cadel hor adanam problem leydi ndi fo dilli la dernière fois hande ne mabbe dillu ndi mi mabbe dillu wat Allah bi wodo o yimi an ko mbatta ko antan wadadum parce que ana na gondo hal plar mi min potani o yal buri mi mbimi wiyani non budal ko to Allah woni burata ko Allah am wadi non bo burna kala ne neɗɗo yiɗano heddiɓe jiɗiraka o yemi won ko waɗi ko heddiɓe mbaɗa ko yiɗama tan heddiɓe jiɗiraka ni
ndimo wana si mangari do ndimo en ngi di ziar ngarou neldu binti jallo ye ni so ngi di gamu mbero ya neldu binti jallo ye ndimi jogi nen communiquer musa addi hado si ngi ni wetak ya toti jallo en ni mon ko waddu tore wono fu bindi ka debi tan Allah gasna yi ha njami do fut nela mi ton mission njami ba moy di xaburu ji kewu di nan da ko fati ni kono kero don ko wodo saha ko faté cellal balli so taw yaare der reedu fuuta hande ay fuuta meden wonno tan ko kudo tan e bakke wonno ko danni yankobe waabe no mon be danni jili ton hunde ngari may wala ko lam wadani mona goddo wadani men enen hay daren banna sura ko badan dem ko yemi yimbe be ngara ko dofol be dendina fodde temdere ujinere wala chafan jeta ujinere mbada kaza sante hay dara lander hay matron ala do hay fa ana woni france a jeewi fodde ujinaji nogas wala chafan tata sodi ton lekki anil di e ngala hay neddo biyo be deedo fodde ko dum do safrata wala so hore ma musi jarata ko fodde didi tan dum ne musi ben saari to ci dum en haalire dowla senegal wi di micro be kala den be kali ha gatine ngarmi de bennimi dum en der radio he ko yimbe ummi do en der radio he njehin jokkondiri nganda e ardibe be kala dum en biiti jande wadani ne wiini de ardibe be ndokkani be yeso yiddi itude mi be mbadi ko buri be yetti ko bando mbadi ma rusti be njeli ha assemble be njidi to lete deputeji didi deputeji be kalan dum en kan hala be lowi dum en ha gasi deputeji didi bindi won sa agent kola ni woni ministre d'etat secrétaire général de la présidence de la république bindi ministre de l'intérieur on sa ko André Sonko wonno o bindi nganda ministre de la communication ko Robert Sagna wonno kala ko ne bono wi sabo wi ko ko contre président de la république oui comme contre parti socialiste oui té so tayni ita kay radio parti socialiste ala antinet parti socialiste gasni e der diwan dada ma fouf sabu kambe fouf mi loui mi wadi be viré opposition ko ablay wadda wadi financer mission yu mi yafout kanyum totti mi auto totti matériel lettre on yetti ha yetti directeur jam sab directeur gam nendi kanyum signi wartam du mission kon foko hal plaren badi e goddum sabu hal plar dari moy radio e kucciti am en der tiadele te ko minen jidi tanirado goto o mi tijana wona ada jogi an bindi ne o yi watta me mi wondi darade an jemma mi anye te kala ne dari wi ma won mami darum wi ya wonata sana Allah sali abou alhasan nyane tawayru mar jallo ko set en goto ma yaa tim tim dimba hali gonga ana da baye an jemi ne be an jemi Allah hadnam an jemi dum min dimi anyani so mi waawi ne kay mi jogi mo karwas ni fiyata ko ndimi Abdul Bokar al dundu segel non won ko yifi handa rawa yifi ma karaw fepte jungum ko mbi non ko ko kadi ni Allah addi dum kon non min fiyata e goto nyalaw ma hande dum yamati jan jewti pula fuga al halfina hay goto min nganda hay goto jof ngira ne radio anka journaliste ka agent la radio heddi be mbada do jewti nya an wiata min de do yewtere no mujjani wiata min de mojjani an wiata jomu ko ni njari ta mbadi yewtere ma ko ni siforto so tawi jomu arita amen min biya dum ko yaro tijjan ko kalanda amen goto mabbe kadi ne ko dum min nanata ko ne ñene bonnal ni won goor yomi boniri ñen fo ndari mi bonnal de hen goor ko dal la mujjin ko ñaani mi ala wonan ni yete watal mamin masna ngir dum ko hunde tane ciadele mi won ko wadi dum ko buri wadde grave mon ko buri wadde grave sabu dum do ko ciadele tan ganda ne do tan dari ba doy pali ciadele ciudi mi fini subaga tan mi udditi sudam taw mi kono ulundu ni hasna ha gasi ne fewon dana wada daman sudu yehi nder su nder wuro ngartumi ta ko san garmi tawbe keli selir su dama gasi e nyaago ne Allah ne wada ni aflima dum balde jeego itinan dum fo gasani won moltu yibe en neddo goto mi yida wiide wuro nangamu jeya debbo goto kordo ni ya wuro nder redu fut golle golla ha gasi wado ya ko wada seno njami ha to nyaldumi to njadumi julle macci sar silam goto njadumi abla jop kono jata ko yin min jeyi ha to kono bammi ton ko hay goto anda balde no gasi ko hay so tawi woni njarmi ko kaas ngiyam mi tuta hade mi sirtu den ko cadele mawde bun ko foko holli dum cadele radio ko hono ko mbinda e der yewtere men tan dental yimbe be webaaji te kadi ne wadi ko tuba ko yata l'esprit de compétition mauvais sens tabu esprit de compétition bon sens woni ha mamadou allah tan bamo gollo de golle de ko de pewde ko de moje sade ko de pewde ko de moje mi eto wadde ko buri taw do yidama e nder golle pewde moje de mi wada ko buri ko wadata ko min ngel mam yidi ko buri ko yida ko kono so tawi woni mo dal san bana gollo golle de ko de jode ko de pewde ala fu ko kabortoda golle makko de sona anjam
wala wadde yo may wala yo ñew wala njahandin na boy buri bama doole belema njane mako ité andi dum do ko esprit de compétition mauvais sax tout bakku yatt dum ko hunde tane ciadele won ko yago dum ha wayno leedi kom dum ko ciadele de ma won hen di ci fi ciadele de wono re kewdi dim tawde woni aruki ganda horma tuyo me sifo hunde ciadele de me di be do wara kaburuji be do wara kaburuji jini henete fanno goto indi hitaade ujunere temede jeenay chapande jeede jeegom 1976 imonomo ko hudi ender senegal mana wadano mo recensement de la population dem bi on don saha population senegal fof wonno ko 4 million 997 885